Caggal yettude Allah e julde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en calmini denndaangal banndiraaɓe kala e kuuɓal, en njuurimaama ɓe. En ngartii e ñalaw men mawbaare, 15 lewru bowte hitaande 2020. E yeewtere men 14ɓiire ndikkiri jommoolo deftere Yero Dooro Jallo, yo welo yo Allah won e makko. Ene yeewtana on musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, tawi ko nder enɗam siwol. Hannde ngaraten ko e kumpa galle Hammadi en. E nder ɗee ɗoo dille, Geɗa e Sadio nani ndikkiri ceenel buuti. Ɓe ngari salminde mo. Ndeen ɓe teeldi e makko ngam ittude mo kumpa. Ɓe kumpiri mo kala ko waɗi e ko waɗannoo e nder wuro maɓɓe he gila ñande o yalti wuro ngo. Ɓe kaalani mo gila e maayɓe haa e jibinaaɓe caggal makko, gila e alɗuɓe haa e ɓe baasal heɓti, gila e naatɓe dewle haa e seeraaɓe e denndaangal luure mawɗe jande hakkunde hoddiiɓe. Fof ɓe njaŋtani ɗum ndikkiri. Ɓe kaalani mo goonga muusɗo gonɗo e nder galle maɓɓe o, e no ɓe mbayi tampude e waasde, e no Samba e miñiraaɓe mum njogorinoo galle o, e no ɓe perdi mo. Ɓe ɗaɓɓoyi ko ɓe ndañi caggal nde joote e kolndam tampini ɓe. E no ɓe tinnori to ɓe ngoni jooni to, caggal ɗum fof e waade noon, ɓe keɓi golle, eɓe ngolla, eɓe ngayna beyi sarde, eɓe ndema, kono noon haa jooni ngeɗu wallaani ɓe. E duuɓi gadani ɗi, ɓe mbii mo Samba ene rumtanno, ene rema. So soñi o ɗanno. Haa ɓooyi o natti arde, te o neldata sabu o ronki renndinde huunde e nder junngo makko. Ndeen o ɓooyi e nder ladde he kanko Samba, koreeji debbo o kaaɓi ɗum ɗaɓɓiri mo ceergal. O hokki oɗon daande mum, yimɓe ɓe fof cunii heen no feewi, nde tawnoo eɓe njiɗotiri no feewi. Kadi ko debbo o reennoo galle o, o toppiti nayeejo o. Ɓe mbii mo kadi, jooni noon, ko Sira miñi rutti ruttinta ɗoon e nder galle he. Kono noon no nganndirɗaa ni, Sira wonaa keƴƴo e nder dewgal, nde wonnoo gorko makko wonaa jogiiɗo. Kono noon o seeraani e etaade yiɗde nawde neene makko to galle maɓɓe to ɓe ngonda. Kono noon oon jaɓaani. Kono noon so goonga, min kaalan ma ɓiɓɓe bappiraaɓe mon ɓe e rewɓe mumen no potiri ene tinni e neene mon. Defɗo heen fof addanan mo hiraande e bottaari. Ɓe ƴooga loonde makko haa heewa, ɓe nguppana mo kadi comci makko. Kono noon ɗum fof e waade noon, so tawii tan ko goonga, neene mon ene sunii no feewi. Sabu jooni o mawni, kadi jawdi gasi, ɓesngu makko fof sariima e nder ladde. O ronki e mon cuurɗo mo. Cuuɗi galle mon ɗi fof njani. Kadi o nanii a maayii ko ɓooyi. Aɗa anndi ɗee ɗoo pelmanɗe suno muusɗe keƴataa e nder ɓernde nayeejo. No sunu ngu foti mawnude fof noon e makko, sahaa fof o jooɗoto balɗe, o ñaamataa, omo woya tan, omo woya tan goram. Woni e hunuko makko tan ko wiide, "Haa nii no mi jibinaani, haa nii no mi suuɗiima leppi leydi ko adii hannde." Sunu ngu ene mawni e makko haa o ñawri. Bappaaño ma Paate e sukaaɓe galle ɓe, min kaalan ma ɓeen ene tiinni no feewi, ene tinni sanne. Ñande min ɗannotonoo nde, min tawi mo kanko bappaaño ma Paate wondude e sukaaɓe galle ɓe, eɓe peewna suudu neene ma ndu. Hammadi heɗii ɗi wakaruuji taƴooji tekki haa njoofi. O wi, "Allah warii o Samba, ko woni ko o haanga. O woppa galle tan haa bona. So ronki dañde e nder ladde yo hoɗo rema, o reena galle makko." Sadio wi mo, "Hammadi, wor tooñ Samma e meere. sabu ko aan woni afo galle mooɗon. Ko aan fotnoo jooɗaade, ndeenaa galle mooɗon, cuuraa neene maaɗa, ndiwnaa miñiraakon maaɗa, kono noon aan a waɗaani ɗum ɗoon. Te aduna fof ene anndi ko aan bonni jawdi mon haa laaɓi cer. Kala ko wonnoo ɗon ko aan bonni tan hay boni. Cooriɗaa e nder ladde, aɗa yima, aɗa ama, a nelataa, a neldataa. So tawii noon ko Sammba, yimɓe ɓe fof ene nganndi Sammba ko gorko jiɗɗo dañal, hay so tawii ngiɗ wallaani mo. Ko ɗum waɗi yimɓe men ɓe fof ene kormii mo, ene teddini mo, ene njiɗi mo. Ko noon ne kadi miñiraaɓe maa ɓe fof, Demmba e Yero, ko noon ɓe mbayi. Kono noon aan Hammadi, to ngonnoɗaa? Anndu dey so goho boni, limoore aayoto. Te ko aan woni oɗon goho e galle mon he, sabu ko aan woni afo. So goonga, a waɗaani ko moƴƴi fes. Aɗa wuuri, aɗa selli, kadi a mawni, walla wonɓe ngoppuɗaa caggal maaɗa? Ɗum ko naamndal jaabo. Aan ngonɗaa tan ko e sago ma, ngoppuɗaa galle mon, njaaɗaa aɗa fija, a miijotaako ruttaade, ngartaa e nder galle. Hammadi heɓi wiyi, "Allah ene anndi mi alaano e sago hooram. Ko hoddiro tan ene sogga mi. Mbiɗa yaha mi anndaa ɗo faari mi, subaka fof ene holla mi nguleeki e kaaɗeeki nguurndam. Konngol jaltugol e nder hunukam fof wontana mi mbaroodi ɗo e ñaamde mi. Nde ɓocciriimi heen ko maa nguurndam am fof waylo, haa mi wonta neɗɗo goɗɗo. Ko ɗum waɗi weltaare ronki yiitude laawol mum faade e nder ɓerndam. Kala nde weltaare yuurni ɓerndam, tawa teemedere sunu ene darii e damal ngam ñaamde heeñeram." Ndeen Hammadi joofni o fillanii ɓe gila ñande o yalti wuro maɓɓe haa ɗo o jooɗii ɗo henne hannde. O haalani ɓe jawɗeele toɓɗe e makko ɗe no poti heewde. Ndeen ɓe ngittondirii kumpa, ɓe ɗaɓɓi e makko yo hoot, tawde Joomiraaɗo hokkii mo jawdi e ganndal, yo nawtu ɗum, o dartinoya galle maɓɓe, o renndina ɓesngu maɓɓe, o suura neene makko, sabu seeraani, sabu saraani ɓesngu ngu so wonaa baasal. Kadi so yehii ma wallu wuro ngo no selliniri diine muɗum, sabu hay seernaaɓe arannooɓe ɗoon ruumde e seedde e dabbude fof natti arde. Jooni hay so tawii neɗɗo maayii ɗoon e nder wuro he, ko ma ɓe njaha gure goɗɗe ɗaɓɓoyde juuloowo ɗum. Hay dewle maɓɓe hankadi ne natti humeede ɗoon, kumoytee ko gure goɗɗe. Hammadi wi, "Iskey aduna, a heewi wutteeji." No ɓeeɗo seernaaɓe ponnoo heewde e ngooɗo wuro nii fof, njehii haa laaɓi cer. Allah ene anndi, so wonaano jawdam ndi ene sarii e nder gure he, mi suwaa renndinde ndi. Hannde mi waalataano ɗo henne hay jamma gooto. Mi hootano tan. Kono noon ñande ngaynumi askande yimɓe ɓe jawɗeele mumen fof, ndenndinmi jawdam, mi hootat. Ceerno Hammadi haalani Ceerno Alfa en wakaruuji mettuɗi ɗi wonani e nder galle maɓɓe o. Omo haala tan, yeeso makko ene iirɗi, gite makko ene ƴoori gonɗi. Suno e metti ene ɗeɗɗa konngol makko. O holliriiɓe wonde o felliti hootde wuro maɓɓe, sabu o nanii neene makko ko ñawɗo, ene tampi. Kadi hay gooto e sukaaɓe ɓe alaa e nder galle maɓɓe he. Ɓe fof ɓe ɗanniima. Alfa en cunii e sunu makko o no feewi. Ɓe cemmbini mo e hootde ko ɓuri yaawde e yaccaade ngam o reenoya nayeejo makko. Hono hojom tawi asakkeeji ndenndinaama, ndenti, ɓe pecci. Hammadi heɓi geɗal muuɗum, ummii e keblungal hootde. Ndeen yimɓe ɓe nanii Ceerno Hammadi giɗo Allah ko kootoowo e ɗeeɗoo balɗe, sabu o nanii neene makko sellaani. Ɓe mawnini needi e neɗɗaagu makko, ɓe njooɗaa ndee ɗoo ɗiggere e ɗooftaare e anndude hakke jinnaaɗo. Gooto fof hankadi joortani hoore mum jibinde hono no oɗo ɓiɗɗo ɗigguɗo moƴƴo woni Hammadi Ndikkiiɗo Joom Moolo. Keblungal hoɗde. Omo e keblungal o tinaani haa miñiraakon makko ɗiɗon ngari e makko, woni Yero e Paati. Kala batte tampere nguurndam ene feeñi e makkon. Joote e kolndam, hay paɗe kon ngalaa. Ñande o yii kon nde ɓernde makko ɓeydi heccidde e yurmaade kon, o ɓeydi heñanaade hoɗde. Kala ko heɓnoo e asakkeeji, gila e nayi, beyi e baali, fof ndenndinaa ɗoon. Miñiraaɓe makko ene ngaynana mo, o soodi bamɗi, o hasi soggooɓe. Ndeen o ɓenndii e keblungal he, Ceerno Alfa noddi mo, ene waggina mo, so tawii o yehii, yo tinno e hoore makko, o haala, yo tinno e hoore makko. Omo haala haa ɓooyi, kanko Ceerno Alfa. Ceerno Hammadi heɓɓiti wii mo, so goonga, mboɗo huli no feewi. Sabu ko aan ɓuri anndude donngal njogormi roondaade so tawii mi hootii ngal. No ngal foti teddude, tee miin, mi wonaa gowɗo jogaade fiyakuuji hooram, saka noon jogaade fiyakuuji goɗɗo, alaa noon kam ko haali roondaade fiyakuuji galle. Miin alaa fof ko nganndumi heen. Alaa fof ko nganndumi so wonaa tan fiyde gaaci e yimde. Mi sattaani jaŋde, mi ronaani laamu, mi tawaani ngalu. Min njoginoo ko seeɗa, min njoginoo ko baali seeɗa. Ɗiin ne ko miin gasniri ɗum junngam no nganndirɗaa ni. Jooni, mi janngi, Joomiraaɗo noon kam hokki kam jawdi no njiiruɗaa ni. Kono noon alaa fof ko ngaddumi e fiyakuuji galle. Tee so tawii mi yehii, ko miin deftotoo galle o, nder muuɗum e boowal mum, nguura muuɗum e jiibduuji muuɗum, gila e gawri haa e lamɗam, gila e faro haa e cuɗaari. Hay so mbeewa waalii ladde walla cukalel dugdaama e nder wuro, fof artata tan ko e dow hooram. Ko ɗum waɗi ngoƴa ɗiiɗoo fiyakuuji eɗi mawni e am no feewi. Ko goonga mbiɗo sinii e wakaruuji ɗi nanmi ɗi. Kono noon mi suuɗataa ma kulol e ngoƴa ɓuri tampinde mi e ɗee ɗoo balɗe. Alfa wii mo, woto hul. No Joomiraaɗo hokkir ma jawdi e ganndal ni, ma o hokkire noon ɓernde e hakkille ko aɗa jogoroo galle o. Kono mboɗo yiɗi wagginde ma ɗoo noon geɗel gootel mbaɗtaa e maggel hakkille. Anndu so tawii a yettinirii ni henne jawdi maa ndi e jam, so a ɓuraani noon tinnaare, a anndataa e yimɓe he jiɗirɗo ma sabu Allah e jiɗirɗo ma sabu jawdi. Ñande fof ɓe naati galle maa o, ɓe njii jawdi ndi, ko ñande heen ɓe puɗɗotoo duñde ma e ƴame, tawi ko ƴame diwɗe, ƴame diwɓe e pooɗotire bonnooje innde e jawdi ɗi ngalaa ko njibinta. So aɗa yiɗi reende enɗam ma kisa e luure ɓinngu baabaaku, dewluɗo e bappaaji maaɗa, nehaa ɗum e needi maaɗa. Ɗoon ɗo ɓiɓɓe bappiraaɓe ma ene njiya banndum en debbo ene suuri e nder suudu, ma anndu ɓe ngañataa ma, ɓe ɗenɗotaako ma kadi. Ɓe fof ɓe ndarotoo ko caggal maaɗa, ko jam tan ɓe njiɗantu ma. Haa arti noon so tawii a footii gooto heen fof, a hokkii ɗum e geɗal, a hokkii ɗum geɗal mum e maaɗa. So tawii ko galle o, so a yehii waɗ feere ngartiraa Sammba ko ɓuri yaawde e yaajjaade. Keettinaa mo e fiyakuuji galle, sabu ko gorko baawanɗo galle. Tesko ko heewi e yimɓe, ko kañum en bonnirta galleeji mumen juuɗe mumen, tawi tinaani. Sabu ɓe ngoɗɗinat ɓadiiɗo, ɓe ɓadina goɗɗuɗo. Ɓe kaɗa joom hakke, ɓe ndokka mo haandaani. Ko ɗee peeje bonɗe gonɗe e kunuɗe saaskinooɓe pindinta ngañgu e nder ɓerɗe yimɓe haa mbonna enɗameeje. Kootol Hammadi. Ñande Ceerno Hammadi wallindiri dawol, o waynii mawɓe wuro ngo. Ɓe manti mo no feewi, sabu fittaandu diine ndu o wurtini e nder ɓerɗe yimɓe wuro ngo. Ɓe mbii mo, so Allah luɓrii amen pittaali amen haa kawle ɗe mbeeti, ngara mballa min askude jawɗeele amen. Ceerno Hammadi jaɓani ɓe, fodani ɓe garal. Weeti subaka, Ceerno Hammadi Giɗo Allah dadii haa tiiɗi, foti kini hine paɗe muuɗum ngam rewde e dimle. Suleymaani Buulo ene joginoo ɗoon ndimaagu caasaatu, hono maggu e moƴƴude e mawnude weeɓaani e nder pucci. E ngu ilba Alla e maggu haarde, o marmili ngu gadaaji tati, o ɗowi ngu. E ngu giwloo, e ngu ƴeeroo, e ngu hija. Wuro fof ene renndi to gootel ngam waynondirde e Ceerno Hammadi. Yimɓe fof ndarii ene ndaara Suleymaani Buulo ene sippira e maggu haa o yetti. Hammadi ndaari puccu ngu haa ɓooyi. Hammadi wi: "Iskey, kullal makam juuloy, haara bonna ɓoggi, heyɗa bonna innde joomum." Suleymaani Buulo wi mo: "Ndah, nguuɗo ndimaagu poftorɗaa e nder jolɗe. So ngu haari, ngu bonna ɓoggi maaɗa, so ngu heedi, ngu bonna innde maaɗa." Yimɓe fof ngoni e jalde. Hammadi welti haa sikki woni ko e nder koyɗol. O duusa, o dawi, o reftoyi waasitaaki ngam ƴeewtoyaade dokke makko ɗe o woppunoo toon. O tawi Gelaajo dewliino Billo gila e balɗe Hammadi dognoo ɗoon e wuro he. Haa ɓe ndañji ɓiɓɓe ɗiɗo, afo o ɓe nginniri mo, woni ɓe nginniri ɗum Ndikkiri Joom Moolo. O woni ɗoon balɗe ngam yiide ɓe e foftinde mbaɗɗanteeje makko. E nder ɗum o hawri ɗoon e wammbaaɓe yontaaɓe waawɓe hoɗde ene ngari ñaagaade ɓii Gelaajo. Ɓe mbaɗi hiirde, eɓe koɗa, tufnde fof ɓe njoli, cikkata ko nde ɗoon tufnde ɓuri welde. Hammadi ene heɗii kolli ɗi, ene koɗa, omo miijo ɗi ciftina mo kala ko ɓennunoo e ñalɗi e cukaaku makko e baylogol banngol e nder nguurndam makko hannde. Itti mo e naalankaaku, faatiri mo e ceernaaku, haa darnoyi mo e salndu juulirde. Ndeen kolli ɗi mbeli tigi rigi, Gelaajo Demmba wuuri e Hammadi. O wi: "Ndikkiri, aan dey aɗan deƴƴi tan." E Ceerno Hammadi heɓiri wi mo: "Giƴam." O woni e yilde hoore. Yimɓe ene ɗaɓɓi yo woor ko o haali, o weltina ɓe. O yiɗi hollude ɓe wonde o oppi naalankaagu, jooni ko ceerno, woto ɓe ndillin ɓernde makko. O wi: "E kaalirooji e ceɓe peɗeeli, maandinooji ɗemngal aljanna, dillinooji ɓerɗe e miijooji, mbelna ɓerɗe, ngoɗɗina sunooji, hol mo ñuuñanton? Mbele ko Ndikkiri Joom Moolo, tunngowel bawɗi jolɓe, tirɗo kolli wakkii buubaaji, jaɓɓotooɓe kawri e duusooɓe, yontaaɓe ene mbelna ñalɗi. Jiɗɗo lollude ɓura naange, jooɗii e dow hirke bewre, welliti labangal cukaaku, ñaaƴiri njogitaari koomte, riiwi merere e nder weeyo, haa hoddiro waylii ngonka. Ndikkiri hultii yimde, dogi moolii e kulle ladde, sehilinii lella e njabaare, werti leydi, suddii asamaan, ɓerɗe koobi ndaaƴanii idi ladde. Ñallinooji hakkunde tule e ceene, pedane ndoyi, pedane ndooyi ñaaki e buuluuli. Jokki diine, ruuɗii duniyaaru, janngi gannde, ɗiggini ñaawooje, gujjo darɗe mo faalaaka jawdi. Kuncanaaɗo neesu e mbeewuuji, mo koode kam ndokkata wakaruuji. Holko njiɗɗon jangtaade? Hoddu, woto tampin hoore maaɗa, woto endu, mi daŋtotaako. Yo on njii ɓurnaaɗo binndi, ɗaccee kam ɓernde deeƴa. Hammadi woni ɗoon balɗe, o renndini jawdi makko ndi o woppunoo ɗoon gila e naalankaagu. O watti e jawdi makko ndi o addori ndi. O ɓenni haa o ari, o ɓadii gure maɓɓe. O wi sete o e jawdi ndi, yo ɓe pooft ɗoon balɗe ɗiɗi, ɓe ngabboo mo. O waɗɗi ndimaagu makko, o adoyii ɓe to wuro to, ko yarantenoo balɗe ɗiɗi, ngu waɗi ɗum ñalawma gooto. O yettii wuro maɓɓe, tawi jammaagu ngu jenngii jeewi, tataɓe mum ɗiɗi ɓenni. Wuro fof ene jebbilani ɗoyli haa heddii neene makko ene hinjikini, ene duusa jammaagu, ene gunndodira e koode. Miijo muɗum ene taƴa jeereende, ene lummboo e maaje ɗe ngalaa powle. Bempeƴƴe sunu ene piira ɗum banngeeji fof sabu ɓesngu makko, ɓesngu mum cariingu e ladde ngu. Ɗo jooɗii e damal cuurel makko ɗo, omo miijo, haa o nani holsere puccu ene naata galle o. Ndeen Hammadi naati galle o, tawi Galle o fof ene yirbi. Heddaaki so wonaa cuurel gootel. O humi puccu makko. O arti. O darii e hakkunde galle he. O yii debbo ene yalta e nder cuurel muuɗum, wii mo, "Jam hiiri, banndiraaɗo. Aan koye a arii nde jenngi. To giɗo Allah ummori?" Hammadi heɓtini daande neene makko, neene mum. Hammadi wii, "Haa yo neenam, banndam." Tan ɓe maɓɓi e makko. O woni e wayde, kanko Hammadi. Neene makko sikki ko Samba, wii, "Haa yo Sambam, wuro weli, ladde jaaraama." Ndeen Hammadi ɗifti e nder woondu muuɗum, wii, "Neene, aan dey ka paytuɗo. Ko min Hammadi woni ɗo." Yumma makko heɓiri wii, "Ko Hammadam woni ɗo? Aɗa wuuri." Yummiraaɗo o noon ɗeɓaani gooŋɗinde hoore muuɗum, sabu wiyanooma Hammadi maayi. Heddi tan omo wiya, "Ɗum ko Hammadam woni ɗo? Aɗa wuuri. Mi yettii joomam tawde a tawtii mboɗo wuuri. So mi maayi, ma jiime am, cuuraami, mi waasa jiiɓde." O jooɗii tan hankadi, kanko neene makko ene haalta metti mum. No galle o fusiri ni, haa ɓesngu makko fof sarii e nder ladde. O wii, "Hammadi, gila nde mbelsindiɗaa ɗo henne, jawdi men boni. Njaaɗa, baasal naati galle o. Miñiraaɓe ma ndonki ɗo henne jooɗaade, carii e nder ladde. Heddii mboɗo ɗo henne leepto, jeyle nguurndam ene cuma ɓerndam. So wonaano ɓiɓɓe bappiraaɓe mon ɓe, hay ngel ɗo henne cuurel a tawataano ɗo henne hannde. Kono noon mi yettii Allah, tawde a tawtii mboɗo foofa. Ene waawi Allah rutta nguurndam e ɓerndam fittinoonde. Sa fooftiima, peewnaa suudu ma ɗo ngonɗaa. Bappaaño ma Paate ene jogii ɓiɗɗo debbo jontuɗo reseede. Ƴeewen so tawii omo jaɓa hokkude ma. So ndunngu toɓii, ndema ngesa maaɗa." E nder jammaagu he, Hammadi ko haaldata e yaay makko fof, yaay makko haalani mo ko woni e nder wuro he. Weeti subaka, wuro fof tini Hammadi arti. Ɓe ngari salminde mo. Ɓe ene pela mo no woppiri galle o ni. Ɓe ene njetta Allah e ko Allah artiri mo. Caggal nde yimɓe ɓe fof ndunci, bappaaño makko Paate noddi mo. Wii mo, "Jooni a arti. Tawtuɗaa ko Kumbam ene ƴame, ƴamooɓe nani ɗo henne ɓafa jamma e ñalawma. Te yimɓe galle ɓe fof won mo ɓe nguurani e ƴamooɓe ɓe. Kono noon tawde Allah waɗi a arti, mi hayri hokkude hay gooto e maɓɓe. Ko aan ndesanmoomi. Miin, mami nafma, aan e joom suudu ma fof. Njooɗoɗaa e nder galle he, ngoppa ɗanle ma ɗe ngalaa ko njibinta ko. Kala kadi ko waɗatee e dewgal he, miin mami waɗ haa timma." Yummum Hammadi weltii heen no feewi, yaltinoyi kootone muuɗum, totti Hammadi yo yeyde ɓenninira dewgal mum. O wii, "Hammadam, so tawii weeti, mami daw to kaaw ma Samba, mi ɗaɓɓoya heen gawri ko jawtinirɗaa yannge." Hammadi noddi mo nder suudu, haalani mo njeñcudi ɗanngal muuɗum no janngiri haa ɓaari. Kadi Allah udditii ɗum, heɓi jawdi haa heewi. O holli mo bataaji kaŋŋe e kaalis ɗi o addi ɗi. O heɓɓitii, o wii mo, "Yero e Paate ene ngarda e sefre timmunde, ene ngondi e dimle gawri, ene waawi ñammbinde wuro ngo fof fodde hitaande timmunde, tawi gasaani. Maɓe njotto ɗo henne ɗo, maɓe njetto ɗo e janngo, so Allah jaɓi." Ɗoon tan yummum Hammadi selli, yejjiti mette muuɗum fof haa laaɓi cer. Ndeen hiiri, bappaaño makko Paate noddi mawɓe wuro ngo. Ndeen ɓe ngari. Paate wii, "Ko jam noddirmi on. Ko ngam hollitde on tawde Allah artiri Hammadi Sule e jam. Hawri e Kumbam ene yonti naatde hoɗande. Mi felliti resondirde ɓe. Ko goonga, won banndiraaɓe ngari ɗaɓɓude junngo ɓiyam, te mi yawaani ɓe, sabu mi dañataa ko ɓuri gooto e maɓɓe. Kono noon, tawde Hammadi Suli artii, ene foti waɗde galle, ko kanko ndokkanmi, o resa, o jooɗoo, o reena galle makko. Miin mami naf mo, kanko e joom suudu makko fof, haa ɗo Allah haanni fof. Mawɓe wuro ɓe fof mbeltii heen, njetti mo e tinnaare makko e enɗam makko. Ɓe naamndi Hammadi feere mum e ko Paate haali ko. Hammadi wiyi, mboɗo jogii haala seeɗa. O salmini jooɗiiɓe ɓe. O yetti bappaajo makko Paate, dokkuɗo mo ɓiyum. Felliti kadi jogaade mo, kanko e joom suudu makko fof. Tee kadi ɗaminaaki heen so wonaa reende enɗam mum tan. O wiyi, so tawii ko ɗanngal am ngal, ko goonga, ngal ɓooyaama. Haa ko yani e nder galle amen ko fof yani heen. Kono so tawiino on ngannduno ko njahannoomi e ko ngaddumi ko, on pelataa kam. Miin, gila nde njaltumi ɗo henne e nder wuro ngo, ko mi janngoynooɗo. Haa Allah udditi mi, keɓmi ganndal. E nder ɗum Allah udditi kam, kadi mi heɓi jawdi. Jooni noon, mboɗon. Ngartumi ko jooɗaade mi reena galle baabam. So tawii noon ko jogaade miin e joom suudam, on njaaraama. Mboɗo waawi jogaade joom suudam. Mawɓe ɓe fof njetti Allah, mbelti e ko Hammadi haali ko. Ɓe mbii, so tawii noon a janngii, a dañii jawdi, ɗum de ko nafoore amen. Enen fof noon jooni, mbiyeten tan ko kodde men ndufii e kosam men. So a addii jawdi, a addii ganndal, en njettii Allah. Bappaajo makko Paate heɓɓiti konngol, wii, ɓinngel am, yaafo mi tooñii ma e dow majjere. Sabu min cikkannoomi tan ko alaa ko ngadduɗaa. Ko ɗum noon duñii mi e heñoraade resnude ma. Woni heñoraade resnude ma oo ɗoo ɓiɗɗo, woni ɓiyam o. Cuuroɗaa. Kono so tawiino noon min anndiino aɗa addi jawdi, mi woppanno tan cuwonɗaa hoore ma debbo mo njiɗɗaa fof, mi ƴamanoy ma. Kono noon haa jooni ɓooñ, kono noon rufaani. Yaa ɗaɓɓoy kala debbo mo njiɗɗaa e nder leydi he, ko oon min njiɗi, mi yaha mi ƴamanoy ma. Hammadi wii mo, alaa, miin alaa debbo fof mo njiɗmi e nder leydi he so wonaa oo ɗoo Kummba. Paate salti hokkude mo, woto wiyeede resniri ɓiyum ko sabu jawdi ndi o addi ndi. Mawɓe wuro ngo njani e Paate, mbaawni mo dewgal huma. Weeti janngo e mum, jawdi Hammadi naati wuro. Ɓe pini, ɓe ndawri yannge, o dammbiti, o diidi galle kuɓeeje maha. O nelani miñiraaɓe makko ɗanninooɓe ɓe yo ngartu, ɓe ngarti. Hammadi wonti ceerno wuro, ene juulna, ene janngina, ene huma dewle, ene taƴa ñaawooje sariya. O ɓesni haa heewi, jawdi makko ene ɓeydoo wilde. Kala nde kawle mbeeti, o yaha ceenel buuɗi, o mooɓoya asakkeeje, o arta. Hitaande fof, o yaha yilloyaade ceerno makko Suleymaani Jaaje to Lugge Caafaali. Hankadi ne haa nokku ɗo ceerno Suleymaani Jaaje wonnoo ɗo, hoɗa wonti wuro mawngo e nder duuɓi seeɗa. Tawi ngo diirni, ɓe mahi juulirde mawnde. Ñande nde udditeende, Allah waɗi tawi ceerno Hammadi ene ari ɗoon yillaade ceerno mum, ceerno Suleymaani. Ko kanko woni arwannde ŋabbuɗo e dow mayre, noddinde nde juula laabi ɗiɗi. Ceerno Suleymaani Jaaje wayni aduna hooti e joomum, ɓe ngaddoyi ceerno Alfaa to Beeri Cayɗe. Ɓe mbaɗi ɗum almaami. Ɓe mbayli innde Lugge Caafaali nde, ɓe mbatti Lugge Suleymaani. Hammadi yiɗi ferande toon, ronki. Yimɓe leydi makko fof calii o fera toon haa woni o jooɗii. O woni ceerno mawɗo e nder leydi he. Ko ɗo daarol Hammadi haaɗi. Allah jaaraama, on njaaraama. E denndaangal kadi weltortonooɓe deftere Ndikkiri Joom Moolo, ko ɗo tigi rigi woni to daarol ngol haaɗi. E ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, tawi kadi ko deftere nde ngannduɗaa ene winndi ɗum Yero Dooro Diallo, yo wele yo Allah won e makko. Kala ko mbaawɗen janngude ɗo e deftere he, e ko feewaani, ko e meɗen woni, wonaa e binnduɗo o. Ɗum en ñaagiima heen yaafuya. Kala kadi ko feewi heen koto Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala ummori. Kala ko ŋakki ɗo henne, ko e meɗen e targol meɗen, kono binnduɗo kam binndi haa selli. En mbeltini on denndaangal kala kettotonooɗo yeewtere nde ɗo waawi wonde. Eɗen mbeltina ɗum. Kadi en njetti Allah no feewi nde mbaawɗen fuɗɗaade gila tan adan haa yettoto ngol haaɗi ɗo, nde tawnoo ɗum ne kadi wonaa huunde weemde. E Allah hokki en cellal e waawde arande en heen kala ñalawma, e nde talaata ari, tawa eɗen ngara heen. Yo Allah waɗan en jam. Yo Allah hokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede. Yo Allah hokku en kadi tawtoreede yontere aroore. E ma en ngartoy e nder heen, tawi ngartaren noon koye jime ɗe Hammadi loowi e nder deftere nde, ɗe Yero Dooro Jallo loowi heen. Jime ɗe ko baɗɗe faayiida no feewi. E holko njanngittoɗen e nder heen, e nder jime heen? Ma en ngartoy heen, e tawi ko ɗum ɗoon, so Allah jaɓi. E Allah jaaraama, on njaaraama. Daarol ngol noon, ko ɗo henne ngol haaɗi. Ko musidɗo mon, Mouhamadoul Mansour Ka. E Allah jaaraama, on njaaraama. E kadi on mbeltanaama no feewi, denndaangal hettotonooɓe yeewtere nde, e haalooɓe heen, e ɓe kaalata fof. E tawi kadi ene mbeltoro yeewtere nde, wonɓe ɗo henne e dental men ɗo, e wonɓe kadi e dente goɗɗe, e kala to waawi wonde. Kamɓe kala e kuuɓal, eɗen mbeltanooɓe no feewi. E nde tawnoo, e ɗum ɗo ko yettere Allah no feewi. E ko adii fof, so tawii huunde wiyaama daarol tan, firti daarol ko daartol. Daartol ko ngannduɗaa huunde wonde ene haalte, wiyee daarol. E ɗum ɗo ne kay, hay so tawii wiyaaka nanngam, kono noon eɗen nganndi kam no Yero Dooro Jallo haaldata ɗo e Hammadi ni, ko huunde kam wonde, sabu aɗa yiya neɗɗo tan mo ngannduɗaa fiyaako makko, kono fiyaako Hammadi woniri ni henne. Aɗa yiya neɗɗo gonnooɗo naalanke tan haa ɓooya, wonta jiyaaɗo Allah peewɗo, nde tawnoo ko Allah feewnata, wonaa neɗɗo feewnata. E ɗum no kadi ko daarol ngol ngannduɗaa tawi ko daartol. E deftere nde, ko deftere wonde ngalu no feewi, nde tawnoo no wiiri ni kanko Yero, ko deftere nde ngannduɗaa sa yiɗi jalde, aɗa waawi ndaarde nde, njala heen. Ende yejjitina mette, ende itta won sunuuji. Ɗum noon, ko noon Allah waɗiri. Kadi kanko Yero, eɗen ñaaganoo mo Allah, tigi rigi yo Allah yurmo mo, yaafoo mo, nde tawnoo o golli no feewi. E kala deftere nde o wonno, ene waɗi faayiida no feewi. Kala kadi jimɗo heen, ma won ko naftori heen e nder nguurndam muɗum. E so wiyaama daarol tan, wonaa fijirde e jaleeɗe, wonaa ngamri walla goɗɗum woni konnguɗi ɗi alaa. Kadi wonaa ɗum kadi ko haalata ɗo ko, ko neɗɗo o holno waawata janngitoraade heen e nder nguurndam muɗum, haa so tawii won e miliyeeji neɗɗo woni, holno waylitirta nguurndam muɗum. Ko ɗum woni ndikkiri joom moolo. E ko goonga, jalniika ene heen haa wayno leydi, kono noon won ko woni heen goɗɗum ko ngannduɗaa neɗɗo o tigi rigi ene waawi waylitoraade ɗoon. Koko haalata no feewi, haaldata kadi koye yimɓe ɓe. Ndikkiri e bewnanooɗo bewre nde ngannduɗaa seŋre aada mamum, ndikira aga baali, ndikiri naalanke jimoowo gamoowo, ndikiri e jettoowo jennoowo, ndikiri ŋabbinoowo koode, ndikiri liɓoowo koode ɗe ngannduɗaa tawi kadi ko yimɓe mawɓe. Ɗum fof e nder jime he, e aɗa waawa ɗum faamde, nde tawnoo ko haaldete ko, ko yimɓe ɓe ko haa naftoro. E ndikiri ñalɗi mum wasetaake, ñalɗi mum sahetaake, ndikiri e wuro Juuma'aali, ndikiri Lugge Caafaali. Ɗum noon, Allah ndeen wayli fittaandu woni hawrini mo e ceerno moƴƴo. E no ɓe mbiyata ni, so tawii a arii e kulɗo Allah, ɓadiiɗo Allah, so tawii haalaniima tan, a faamat. So haalaniima tan kadi, naatat e nder ɓernde ma. Nde tawnoo, so tawii neɗɗo aɗa wiya, "Ngoppee teew," aɗa ñaama teew, ɗum ɗoon addanta yimɓe ɓe woppude. E ɗum noon, alaa e sago, tawa so a hawri e ceerno mo ngannduɗaa, tawi fittaandu ma ndu won to ndu woni, ceerno kulɗo Allah, so tawii tan o jaggiima, a feewat. Waɗde ndikkiri so en paami, e gila e to fuɗɗi e naalankaagu, ko mawo ari Lugge Caafaali, ko ceerno makko, Ceerno Suleymaani Jaaja, ko oon feewni mo, elti mo, haa artiri mo e diine, o daroyii e wonde almaami juulnoowo, kumoowo dewle, ñaawroowo sariyaaji. Uppi naalankaagu haa laaɓi cer, e wayliti wonti neɗɗo goɗɗo. Ɗum fof eɗen njiya ene ko huunde wonde, aɗa yiya tan neɗɗo ene wonno bileejo mawɗo, wonta jiyaaɗo Allah. Neɗɗo ngannduɗaa taw kadi ko naalanke mawɗo, wonta ceerno. Aɗa yiya neɗɗo mbir mawɗo, wonta ceerno. Ɗum fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa goɗɗe e nder aduna ɗe, geɗe goɗɗe. E gaagaa tan geɗe goɗɗe kadi haalullaaji gonɗi e nder deftere nde, waajuuji gonɗi toon ɗi, e ɗum ne kadi yimɓe kadi ene naftoro. Ɗum ɗo kadi, e yimɓe paama tan, wona wonde naalanke, wona wonde ɗum ɗo, wonde mbiyata ngenndiyanke walla goɗɗum alaa. E ngenndiyankaagal, enen fof ko en ngenndiyankooɓe. Firti ngenndiyankaagal tan ko yiɗde hoore muɗum, e yiɗde ko woni ko, yiɗde diine muɗum haa timma, e yiɗde wuro mum haa timma, yiɗde leñol mum haa timma. Ɗum noon ko neɗɗo fof ene foti noon waade. So tawii neɗɗo wayaani noon, kanko kam, Allah anndi ko wonata. Neɗɗo fof ene foti waade noon. E waawde janngude ɗemngal mum, ɗum ko, ɗum ko neɗɗo ene foti ɗum e hirde. Ɗum ko hirde tan, kono wonaa en waawde e Pulaar walla goɗɗum alaa. Eyi, denɗi deɗam, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi a weltanaama no feewi. E ko nduwiɗaa ko, yo Allah waddan en ɗum, yaa barke Qur'aana. E yo Allah waddan en ɗum. E ko noon tigi kaalɗaa ɗo ko, ko aduna tigi rigi. E nde tawnoo, to fuɗɗii to henne, gila tan o jibina haa ɗo rewi, e no woniri haa ɗo wonti ɗo. So tawii tan neɗɗo o rewidiima tan, faama tigi rigi, rigi, rigi won ko soomi e nder ko Yero haalata ko no feewi. Ene ara e nokku, ene waajo, ene ara e nokku, ene welna, ene ara e nokku kadi ene hulɓina. E sabu geɗe ɗe fof kala heen geɗel, e mbiɗa sikki ko ɓuren heewde kam e nder renndooji meɗen, e nder fina tawa meɗen, o haali ɗum heen. Heddi noon ko nduwiɗaa ko, yo Allah jaabo, yo Allah hokku en kadi faamde, yo Allah kadi hokku en naftoraade. Kadi denndaangal kadi enɗam ɗam kala e kuuɓal, ñaagama heen yaafuya, nde tawnoo tarde ko winnda wonaa huunde weemde. Aɗa waawi tarde tawi wonno tarduɗaa ni wonaa noon neɗɗo o winndiri. E ɗum ne kadi taw ko e aan kaaloowo he woni. Ɗum ne kadi kala ko waɗi heen caɗeele to bannge men ga, en ñaagiima yaafuya. E haa e yontere aroore, inchallahu rabbi, ma en ngarturan e jime ɗe ko adii nde enen ngara e deftere makko wonde, so Allahu Laamɗo o jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Yo Allah hokku en weetde e jam.